kala salminama inde mun e yettode mun hande ko ñalawma mawɗo gonden ko ɗo henna e Guédiawaye kono noon hade men arde e Guédiawaye en bannat bandiraɓe historique oɗo ñalawma le 23 août gonnoɗen ko toon e Keur Massar taw koye gardogol Coumbalay Ba le 8 septembre garɗen ɗo e Guédiawaye taw ko e Yakar Sékoumar le 26 septembre jaɗen to Missar toon e Gadday hande woni ko le 27 septembre 2020 gonɗen ko ɗo henna e lycée Limamoulaye waɗi ɗum noon ko sorti gadano o mo ganduɗa kañum woni hoorejo SORTIE suudu men woni docteur Abdramani Ka Ngajel moɓe kewi wiide docteur de l'esprit waddi hande ko ñalawma mawɗo ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma face à face hakkude bandiraɓe Sénégal naɓe e Ngajel Ka yidde famminde bandiraɓe SORTIE suudu men holko yahata waddi bandiraɓe hande ñalawma hande o ko ñalawma mawɗo ko ñalawma baɗɗo fayida oɗon gandi woni coordonnatrice nationale ko Aissa Bal hande noon o jogori fawede e 6 mo ganduɗa hande o jogori tengtinanede ko hande tigui rigui woni o fawama e 6 o taw waɗi ɗum ko président Ngajel Ka Abdramani Ka ɗum noon bandiraɓe ha yesso ko lawol so tawi Allah lamɗo newni mawon keeb ko laaɓi mawon keeb ko weeli ko weɗɗa WARAANGO-TV heedata en caggal kala ko ganduɗa ene jojji inchallahu rabbi mamin kollu on ɗum ha yesso ko lawol ma taw ko ni Allah hoddiri won délégation mawɗo ari juukimo o ronki ɓoccitade o wi ɓayri délégation juukimo o ronki ɓoccitade minen kam yomin jah min gadomo ga so wawi ɓoccitade haɗa men fusde Allah ne wawi o ara taw en ɗo hokke en duwaw so wonno wayi ɓe o neli ɓe waɗe ko yonaɓe makko eɗen mbawi yontinade hen musidɗo o ene sohli duwaw no fewi omo sohli duwaw no fewi kono o heeɓi duwaw a heeɓi duwaw wi alhamdulillah rabbil alamin saabu ko ari ɗo ko guila e sernaɓe hay almeɓe hay shérifaɓe ɓeɗo maire addani ɗumen ɓe ko Allah addiɓe ɗo kamɓe fof ɓe gardi ko saabu Allah arduɓe saabu Allah noon kala ko nduwi Allah jaboto ɗum enen fof en juɗnota ko saabu waktu o riddi en no fewi ndeɗo deftere ko ceerno Muntaka Ahmad Muntaka Cheikh mo Foutiyou walli fi ɗum duuɓi 40 omo walli fo histoire Cheikh Oumar e kala ɗo Cheikh Oumar rewno e golwale muɗum e ko wanno e dowuji muɗum fof nanɗo e nde deftere ndeɗo deftere tan hay sa janggani de walla wawa janngude arab o coodade tan mbaɗa e bureau ma walla mbaɗa e galle ma Allah ma reene ko woni ɗo ko tan e dowuji e barke o wi ndeɗo deftere min pawa e junngo ma pawa e junngo makko wonde pawa e junngo makko wonɗo jooɗi pawa e junngo makko ndeɗo deftere ko Alaji Ali Sow gurdam muɗum kañum waddi hen ɗum noon sen gayni mi totta Cheikh Oumar ɓiyi ko ƴiƴam makko nanɗo jooɗi janggana en Fatiha e salatul Fatiha enen fof mbiyen amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. min calmini ceerno Madana Muntaga Amar Muntaga Cheikh Oumar Foutiyou Mamadou Mariam Wuri Sawari Jobba Dramane Gala Gueɗa Ligue ɓe mbi neɗɗo e naaɗo mum fof ko jikku on ɓe jogui neɗɗo e nelaɗo o fof ko jikku goto ɓe jogui min calmini Abdourahmane Ka ko mbinomi daara ko mbeɗa ko ɗum mi ayi mi arte moɗon ko mbinomi daara ko ɗum mbitami ɗo e Guédiawaye kadi ɗo Abdourahmane Ka ɗo noddaɗa ɗo ko mbundi ɗo woni milieu so tawi aɗa nodda fulɓe garata ko ɗo e lycée Limamoulaye ɓe mbi ko mo ganduɗa ko lycée mawɗo e nder lycée ji ko histoire taw ko ganduɗa ko décret nadde ɓooyi après l'indépendance 1960 ndeke noon so tawi fulɓe noddima ɗo mbiɗon job jarguel Aissa Bal tan Souleymane Racine Samba Boucar ñokot galle balɓe Cheikh Oumar Foutiyou ari tawtorama pulagu hanki tan arɗo Aliou Diéré ɓen tawtorama bandiraɓe kono ngu timmi heddi ko neɗɗo kala ɗo woni yo jogo respect ko hilifaɓe goni ɗo ɗum tan Farba Yaya wi kala neɗɗo ɗo wawi wonde
yo jogo respect e kadi kolliten Abdourahmane Ka ko mbaɗɗa ko 1960 lende mon namdo seede mon namdo sos mon namdo goto e mon fof inde mum e yettode mum mboɗo ñaagui mboɗo yiɗi keɗodiren seeɗa ko addi en ko ko ɗum kaleten holko addi en ko arde jaam notade jaam yiide jaam faya e jaam hol nodduɗen noddi en ko fedde yakare Cheikh Oumarul Foutiyou Tall holɗen guri holɓen yimɓe garɓe janti hen Allah jarama non on jarama yoɗide sinno wonano ko kalten ko yiɗi ƴette jinnon ko projecteur aji fof ñifa ha ngajjel yiya ko woni caggal ko hol ɗum caggal o waɗa ko fabriqué local ala ko koko pele waɗi seydi ka gorko pullo kamele ñuma tabalde jamdi gowatana ronade wirgo ñiwu suddare leñol joɗɗo yiɗete jontaɗo yewte joom jawdi bare so miskine Allah wini jooɗo jon lamɗo ma hita hoyani wallahi so ɗiɗi wonde ko namdete ko ala seydi ka dono yummum dono bamum dono babiraɓe janande an woni guuroɓe cunomaɓe men bo ko an tan weeli yidde ko an weeli andude ni kay ko ni tan addata ni bandiraɓe so tawi ko gonga walla wona gonga ngajjel ka nani ko onon mbino oɗon jiiɗi ngajjel ka oɗon jiiɗi suudu men SAS oɗon jiiɗi ngajjel haalana noon oɗon jarditi jawdi mon oɗon coda action ngaji Aysa Baal noon o tinnimo yonni Aysa Baal noon waɗi fodde mum albarke Allah albarke ma aɗa weeli liggodaɗe aɗa weeli wondude ñalaɗe men keewi kono liɓotako sa jooɗima nder jonde nde gardiɗa minen fof min ndewi caggal ma ngam waɗanema coordinatrice région ma Dakar ina hani min ummo min gonda e ma min gondino e ma ko wona hande min gonda e ma hande min gonda e ma janggo jillomo min ndewa e ma gañƴomo min ndewa e ma minen ko anta min ganduɗa min jiidata pullo Fuuta goto wi ko weeli warata tawi ɗuɗani sonno ko weeli waranno hande min jaltata o sal docteur Abdourahmane Ka Allah jarama jarama nde wonno ko mbaɗɗa ko weeɓani ƴettude jawdi ma ƴettude ngaalu ma ƴettude cukagu ma ƴekkude diini ma mbaɗa ɗum a leñol weeɓani won joguiɓe ɓurɓeɓe jogani kono jottaki ɗon wadde Allah jarama jarama min jeeya haala noon ko min jannguɓe haala jeyɓe haala yoɓe jaafa amen siko min ɗeɓi biftade gueɗe maɓɓe yoɓe jaafa amen nde wonno hen sa ɓalli amen ina ngula emin jaha ɓooye min ɗeɓa askinde se ɗum noon jeyɓe haala yo jaafota amen 14 région 15 région o ari Aysa Baal Joob Jarguel en ɗam Sénégal fof no o tima ɗumon ay oɗo jooɗi o ko docteur mo Coumba Diouf wiyete kay woni maire mbo commune mbo Latmingue ka séeréer an boni jooɗi ina haalde pulaar na kaldirte oɗo gorko Sirif jontaɓe jooɗiɗɗo ummi koɗo wiyete Kunkande weeli ngara oɗo jooɗiɗo ɗo yette mo nan Jolfe o ko Mara Salla wiyete jeyaka mbollahe an boni ɗo jooɗi wadde ɗum wona leñam leñumago ɗum wona tendance ɗum wona politique docteur min nani message ma o mbiɗa ka ngare juɓɓen juɓɓinen ngare ndenten ndendinen ngare mbawanen koye men ndaw ko weeli wawande hoore men ɗum noon e duwaw sernaɓe yo Allah yettina anni o wonno neɗɗo jogui ko anni ko gasata ko ko Allah gasnata bandiraɓe julɓe caggal nde jibɗen Allah julɗen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe min calmini on min jetti on ha no feewi min beltima ha no feewi e oɗo jota e tedduɗo momin tawi o
barakallah machallah on jonni on moƴƴini eɗen calmina coordinatrice de Dakar woni Adja Aïssa Ba Aïssa min calmini min jettima noddango waɗi fayid bandiraɓe notima heddi haade men yetto Abdourahmane walla suudu men SAS bandiraɓe ambiya so hemɓe weeɗi kono addi en ɗo ko golle yimɓe so gimmima heɓe gooni mawɓe hellifaɗe ɓe noddi hellifaɗe ɓe ngari ɓe jooɗi ɓuri wat fayida fof ko so en kooti ha caggiɗen attaye men o holko kalten ko nawno en ko holko ƴettuɗen toon bandiraɓe ɗum woni importance o bandiraɓe mi salmini on jarama Allah jarama kono mi fuɗɗi salminde Abdourahmane Ka Ngajel e délégation mawɗo gandanɗa hoorema o addi ga haala am juutata par ce que ko no wiyete pulaar débrouillé tan mi dañi kono mi waɗat débrouillé mi salmini Abdourahmane Ka mi salmini délégation mawɗo o mi salmini rewɓe ɓe sukaɓe ɓe ceernaɓe ɓe mi salmini yimɓe ɓe fof bandiraɓe tedduɓe caggal yettude Allah e julde Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min calmanimon goto kala inde mum e yettode mum min jekkito ɗo konngol ngol ganduɗa hoorema ngol juutata sabu ko fonno ko haalede haalama ko fonno ko hirjinede hirjinama kono ina waɗi tan ko jiɗɗen yo Sénégal o fof andu jiɗɗen yo Sénégal o fof andu ko Abdourahmane Ka biyeteɗo Ngajel société goto biyeteɗo suudu men SAS o waɗi noon koko wiyete ko boulet ceerno rukkamen sen o waɗi koko wiyete boulet mi haalino ɗum Daara Jolof woni pelle kewɗe cosama e Sénégal tawa ko wasdolɓe boom cosiɓe heɓe jaaha jemma e ñalawma heɓe jiilo fottidde wona Abdourahmane Ka walla wona Maram Sall fatude ruttade e golle he min ngari so tawi alhaj président alhaj Abdourahmane Ka Ngajel o noddi men nototo ko waɗi ɗum noon golle ɗe o gollata ɗe ko golle jaaduɗe e yamirore nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saabu ko nelaɗo wi hubbul watani min al iman yidde leydi mum no jibinoɗa ɗum ne jeeya e gomɗingol Allah ɗum noon si a yiɗi leydi ma a darata holno leydi ma feerirta aywa o rutti golle makko ɗe jaadi e konngol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbiɗo wonde la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhih ma yuhibbu li nafsih goto moɗon imanagal mum timmata so wona o yiɗana bandiraɗo makko ko yiɗani hoore makko ɗum no yaadi e golle makko kanko ne laaɗo Allah sallallahu alih w sallam o rutti o haali o wi daro golla e oɗo aduna ha mbayano a mayata ni yimɓe fof cikka ko oɗo aduna guuratɗa o wi duttoɗa kadi gollana lahara maɗa ha wayno ka mbayewo janggo ɗum ɗo fof min jii ɗum e makko ko ɗum waɗi so noddima so noddi men min goppat sarifagal ngal bange min gara men notomo bandiraɓe fulɓe min calmini mi salmini kala garɗo ɗo
debbo e gorko suka e mawɗo eɗo neɗɗo on waawi iwde fof e nder Afrique ɗo on calminaama mi salmini musidɗo men giɗo Afrique giɗo leñol ngol giɗo Sénégal giɗo Gambie président men docteur Abdourahmane Ka mi salmini musidɗo am koto am mo ngardumi ɗum woni alhaji Mamadou Madou Kande président capital Pulagu Gambie international mi salmini ceerno men khalifa men e délégation mbo immini e yottade en ɗo ɗum woni ceerno Madani Tall e rewna salminandu e honorable Cheikh Oumar Sy ko sehil ko liggodiijo ko giɗo kadi ko giɗo leñol ngol أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci rasul sallallahu alayhi wa sallam ma sant samay waajur may ziar nag sunu kilifa diine yi ak sunu kilifa aada yi may jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sama sëriñ di Cheikh Oumar Foutiou Tall radiyallahu taala anhu doomam sëtam di Ceerno Madani Tall macha allah ba nga xam ne tey délégation mi ngi ci salle bi ma ngi leen di nuyu di leen ziar di ci teg sama président ngajel Ka ñu gën ko xam ne Abdourahmane Ka ma koy nuyu bu am fu mu am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee may nuyu nag délégation bi yépp bi ànd ak ngajel Ka ndax tey sama wax du sori ndax bu dee dama dem ba macha allah yàlla defal ñu tey ñu invité sunu président mu ñëw fii ci école lycée Limamou Laye yaakaar naa ñu tey moom rek la ñu war a bàyyee kàddu bi ndax ku jom bëru tan waaye lépp du bëru moom ndax man la ma nar a wax ak li ma mébét damay yëkkatiwaat kàddu gi yépp delloo ko moom ndax toogaay bi yàgg na saal bi tàng na waaye nag ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla mission bii mu indi ci Afrique taxawaay bii mu indi ci Afrique xalaat bii mu indi ci Afrique yàlla na ko yàlla mottali délégation bi yépp nag maa ngi leen di nuyu bàyyuma kenn may nuyu sama càmmi ñu jóge ba Touba Abdourahmane Saw dañoo ñëw pour déglu lan lay nga jël di wax ndax ñoom tamit dañoo ñëw pour bëgg a indi seen participation ci Suudu Men SAS kon nag sama jigéen ñi sama doomu ndey sama soppi yi ma jiital ci nuyoo bi ak di sant sama càmmi ñi ko mel ni Diop Jaari Ngel kooku mention spéciale di nuyu ñoom ama dikkal vraiment je suis très ému fii rek laay jëmale sama kàddu yi di nuyu waa yaakaar Cheikh Oumar Foutiou Tall ak sama soppe yëpp ñoom Bokar Ba ñu delloo kàddu gi rek ñu bàyyi ko ak sunu président Abdou Ngajel Ka min beltima no feewi caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jarnima Allah nde yimɓe ɓe mbawi notade koye mumen nde yimɓe ɓe gandi ko yahate ko en beltinima dendagal garɗo ɗo en ƴetti calminali ɗi pop en ndewniɗi e juuɗe halifaɓe meɗen diine galle ceerno Madani galle cheikh Amadou Ndiaye galle cheikh Aljouma Ba hohoɓe diine e aada kala ƴetten calminali ɗi ndewnen e junngo président
doktoor Abdourahmane Ka en beltanima joman hakkillaji paamoji hakkillaji tiiɗɗi anduɓe wonko pertuɗen hanki ko winode wonata ha wonoyi banggue goɗɗo keddiɗen hande noon en jii hilifaɓe diine en jii jargaji aynaɓe en jii député ji en jii maire uji en jii dendagal ɓe gandanɗa hoorema ko yontaɓe leñol ngol kamɓe fof ɓe jaaɓi miijo Abdourahmane Ka nde wonno miijo ngo no yuɓɓe hakkillaji mumen heddiɓe calaki de ɓe cuwa salade Allah no andi ɓe paamani tan so ɓe paami koɓe aroɓe yo Allah rokku no ɓe pamrata en beltanima dendagal ɓe tawɗen ɗo jaden mba Allah yiɗi Allah suko waɗini hay goto ittata Allah suko yittini hay goto wattata kalaltide Allah haali tappoɓe godata naga suko fuɗi to wijugo wutti firmata kuɗal ngal Allah huɓɓi sayi ƴefata Allah suko waɗi wallahi ma yiɗi salo Abdourahmane Ka yo ballal Allah ballal pulagu bismillah rahman rahim bismillah rahman rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah caggal de jettuɗen Allah julɗen seydina Muhammadu alayhi salatu wassalam jettuɗen jinnaɓe men meɗon wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh hande ko ɗum ñalawma mawɗa nder ñalawmaji men ko ɗum ñalawma jokkere enɗam ko ɗum ñalawma mo ganduɗa hande kala sénégalais kala gonɗo caggal lesdi ñalawma o ko ñalawma ma ha arte suudu men SAS eɗen jetta Allah eɗen jetta waɗɓe sababu o garɗen ɗo hande Guédiawaye woni coordinateur bandi men debbo Aïssa Baal debbo dariɗo mba darkinaki o yettama o jarama eɗen jetta président men jarguel président Soubalɓe eɗen jetta wallodiɓe mum fof eɗen jetta kala jooɗiɗɗo gonɗo ɗo Guédiawaye noddaɗo o garɗa tawa hombo yette hombo jaare caggal de jettuɗen Allah eɗen jetta délégation mo garduɗen o kala délégation mo gonduɗen o woni ceeremɓe ɓe ko wayno ceerno men ceerno Madani Tall eɗen ɗum jetta eɗen ɗum jaara ceeremɓe fof heɓe jette heɓe jaare eɗen jetta porte parole uji gonɗi ɗiɗo ko wayno galle Cheikh Amane Ndiaye ko wayno galle Cheikh Aljuma Ba ko wayno galle Digane eɗen ɓe jetta eɗen ɓe jaara ko wayno galle ñoomre eɗen ɓe jetta galle Kaset eɗen jetta mboolo wonɓe suudu men SAS eɗen jetta goomu commission de surveillance eɗen ɓe calmina eɗen ɓe jetta eɗen ɓe jaara eɗen tega salminango président maɓɓe Gori Ba eɗen jetta coordinateur men Modi Ngoura eɗen jetta membre suudu men SAS wonɓe ɗo yo wonɓe caggal lesdi fof heɓe jette heɓe jaare hande noon eɗen jogii garanɗo 15e raison woni Gambi Kande président Kande en eɗen ɗum jetta eɗen ɗum jaara hande addi en ɗo ko gueɗe ha goni tati suudu men SAS wara premiére ko jokkere enɗam yo en gondu jiiden yumma jiiden baaba ƴettiden joɗɗodinen eɗen jogii worɓe tatoɓe kaɓaten kono worɓe ɓe ko heeɓe doole
ɗum woni gorko biyeteɗo basal eɗen mum jogodiri combat eɗen jogodiri gorko biyeteɗo majjere eɗen mum jogodiri combat eɗen jiiɗi folde ɓe hono poldirten ɓe tottodiren juuɗe jiiden yumma jiiden baaba mbawanen koye men taƴen ɓoggi basal hono taƴirten ɓoggi basal ko waddude no ɓanndu waɗata ni ɓanndu kala ko muusemu goɗɗum ɗum tinat so feɗeni ma muusi hoorema tinat nofru ma tinat ko ɗum jinmi yo suudu men SAS wat suudu men SAS ala frontiére coode action ŋaji ligga ɗen mbaɗen ko wiyete ko golle ɓuri haala yo golle men ɓuri haala men mbaɗen ko wiyete ko ganduɗa ko ɗum woni hande men jahga men tawa ene wonde juɓɓudi ko wiya ka gaynaka ndema awa fijiram golle en goppa e haydara ko ɗum noddirmi on ko jinmi enen fof neɗɗa mon fof ɗo woni miɗɗum dekki nofru miɗɗum dekki jungo mi yawa e hay goto gandal mum kala ko ganduɗon si o addama ene moƴƴe a renda men ene moƴƴe suudu men SAS miɗo on dekki jungo miɗo on dekki nofru kala na mbatton ha ɗum yetto am miɗo on fadi goto ganduɗo goto bawɗo ko Allah kono enen fof so en jiidi yummo jiiden baaba Allah wonda men te ɗum ɗo ko Allah wondi hen e Allah fewni ha feewi jiyaɓe Allah ɓe ɓe jiiɗon ɗo kala ko fewata ɓe garata ɗon kala ɗo jiiɗon ɓe jogoɗen ɗon yakar donc heɗen jetta Allah eɗen juula Seydina Muhammadu alayhi salatu wassalam eɗen jetta jinnaɓe men miɗo on yetta jettoru ombo jogui ɗombo fuɗɗi ala ɗombo haaji on goppi haajuji mon on goppi leece mon on goppi galleji mon on nootima en nootima juɓɓudi oɗon jette oɗon jaare président Diop Jaarungel a yettama a jarama mawɓe subal on jettama on jarama e si ɗum yawti neɗɗo fof yo andu mi rewe inde mum a yettode mum miɗo on salmina miɗo on jaara miɗo on yetta coode action ŋaji ligga ɗen hande men janga men eɗen jetta noon président de la république Macky Sall eɗen ɗum jetta eɗen jetta gouvernement mum eɗen mu liggodo ñalawma a jemma hombo en waɗi soutenir ko mbaɗeten ko donc eɗen hen jetta Allah eɗen juula Seydina Muhammadu alayhi salatu wassalam ko ɗum gaddannomi on hande jokkere enɗam ligga ɗen yo golle ɓuuri haala salamu aleykum wa rahmatullah